Winndere. welema mawɗo jottodade ma ɗo henna Hadiya Diagana en mbaɗino eɗen batta hande kalden e bandiraɓe taw koye Winndere-tv min beltima no fewi e ko guittuɗa saaha tottuɗa min ko nde tawno saaha ene seeri kala ko ɗiɗo itti hen tottuma yettu Allah jetta ɗum noon min beltanimama e ndin mbati ko ardi fof calmina bandiraɓe e on saaha puɗɗoɗen nadde e namde ɗe Diagana. Baru Baba Doro mi salmitima mi juurimama an ɓe gollitaɓe foof min hooram wonni kam belemmo e weltare mawde nde wonno sabu wona mi goto wonɗo hunarnajo ma wona mi goto wonɗo ɓiɗɗo Sénégal najo kadi sa yaɓi koyɗe ma to gummiɗa to arde tawdemi ɗo ko wattordemi ko enen ndendi foof enen ndendi combat o enen ndendi saaha o ɗum noon mi salmini bandiraɓe hettiyankoɓe kala to mbawɗo wonde eno mbawɗo wonirde yo jaam e kisal e ndenka Allah yo ɓooye wonde men e bandiraɓe julɓe foof. puɗɗortoɗen koye banggue e politique saabu faya koye élection municipale le 23 janvier 2022 élection mo ganduɗa yimɓe hewɓe hakkillaji mumen nene hen nde tawno jeu élection koko change koko wayli eywa kono noon ko ɓuuri hen ko wonde actualité hoorejo leydi ndi kanko e hoore makko o toɗɗitima ko ɓuuri ko hewde e maire uji gonnoɗi e guure ɗe kono ɗum waɗi duhoji kewɗi hewɓe kaali hen holno jiiruɗa ɗum an? Elhadji Oumar en jarnima Allah e nelaɗo muɗum e jinnaɓe ɓe e président de la république excellence Macky Sall. Macky Sall jarama o tinnima pour renouvellement confiance mo waɗe ɗiɗo e maire uji heddoro noon a wawa wadde hunde ha weele yimɓe foof kala ko waɗa ina woodi yaaduɓe hen ina woodi saliɓe hay sino o pinoɓe o ƴetti woɓɓe ma wood waɓe contesté heddoro noon Allah kala ko waɗi ina haani ɗum noon kasen kadi jumde président wawi suɓade ko yamirore Allah ɗo suuɓiɓe ko Allah adi suɓade ɓen rewni ɗum e ɗemgal makko o suuɓiɓe ɗum noon so tawi a jaaɓi Allah ma ko président de la république gollanta poɗɗa haadde ko yamirore makko ko wima o ya waɗ ko mbaɗa ko oppilma ko goppa so ko ina laaɓi ko président gollanta a ƴewani yomi tine a ƴewani yomi nane a gollanani hoorema minen min beltimi e choix mo waɗi o kadi so Allah jaaɓi inchallahu rabbi mamin daro e jeeyge e ndiyam e nangue kala to foti darede ha oɗo confiance kadi ɓeydo heddat ɗon so Allah jaaɓi inchallahu rabbi. ko wona ɗum sa ƴeewi hande e nder coalition Benno Bokk Yakar ene heewi candidat ji ceridiɗi tawa ni ko e nder Benno Bokk Yakar jeeya beele ɗum hollirta ko cuɓogol président de la république suuɓi e wonnoɓe ɗon ɓe kamɓe koɓe jaadani hen ha haɓe mbaɗa candidat ji parallèle. Effectivement ɗum no hollirta par ce que tawi ko président gollanta no mbimi nani ni tan kala ko golli ko hen poɗɗa yaadude sono président waɗi hunde a salima rewde hen mbaɗa ko welma mais a haaɗani yamirode président a wallani kadi président par ce que wallude président ko wadde ko wi ko mbaɗa ɗum sa salima noon ma yoyi yeeso par ce que oɗo contestation kadi ma yoyi kadi bonnana hoore maɗa saabu so tawi président yo oɗo koolimi an ayo hoola himo on jaadi élection mo président hooli o gañimama a perdi foof a perdi confiance ma to président a perdi confiance ma e population maɗa ɗum noon mo Allah suuɓi o so tawi ka jiɗɗo jaam jiɗɗa ko développement e yamirode président poɗɗata ko heddedade e jomum ha no Allah waydiri foof. holno pamirɗa ko wayno Hamady Hunare ko commune mana mo ganduɗa wona commune hono no guure ɗe ganduɗa wonno communauté rural watta commune taw ene yaaji commune tohoso poɗɗo e Hamady Hunare sa ƴeewi électorat muɗum ko ujunnaje jeegom e temedde joyyi manque seeɗa walla ɓurta seeɗa so tawi candidat ji jeegom jalti hen beele yidde ɓamtare wuuro ngo ene hen walla ko yidde ɓamtude hoore muɗum addani moni fof soppini banggue mum. Merci Oumar Baba Doro a jarama no fewi e ngal ɗo namdal candidat jeegom ɗi fotano wonde kadi wona yidde ɓamtare wuuro ngo sinno wonno ko yidde ɓamtare wuuro ngo ina selle mabɓe ko gonga nde mbaɗi coalition nde ɓe ponno famodirde kono ɓe mbaɗi coalition mabɓe kamɓe 5 candidat keddiɗo suuɓiɓe koye munen ɓe mbaɗi coalition pour ɓe ƴeewa ardinde hen goto mon fof wi hay goto wonta yeesam mon fof yiiɗi ko laamade yomi tine hen yomi nane hen komin ɓuuri wawde min ɓuuri andude ɗum tagui noon ɓe pamodirani kadi kala to pamodiran ala kala to nandiral ala Allah ala ɗon to Allah woni ɗo pamodiral nen ɗon kawral nen ɗon développement nen ɗon
ɗum tagi fotano wonde ɓe ƴeewi ko intérêt maɓɓe personnel ɗum tagi no ɓe nandirani ɓe pawmodirani ɓe jaari banggue ɓe goni donc 5 candidats sur une seule candidat donc minen ça nous arrange très bien. Ça nous arrange très bien. Pourquoi il vous arrange très bien? Parce que adni wiide noon joni mono fof ma waɗa ko nawi kamɓe 5 o no wawi fodde fof mono ma fof ma waɗa ko nawi kono soɓe ndendino ɓe goni haɓɓere wotere maɓe jogo doole seeɗa kono ɓawɗo ɓe certi minen ina waɗi min kadi arrangé ɗum ɗon ɗum fof e waɗ noon minen kam umini min ko développement Hammadi Hunare soɓe ndendi yo ɓe ndendani yo ɓe certi yo peu importe nous ce qui est sûr à rapport notre programme à rapport nos réalisations on va gagner inchallah. Bandiraɓe e paami beele an hannde en tant que suka Hammadi Hunare najo teɗantoɗo wiide kala e saaha yiɗi ko développement Hammadi Hunare beele hannde c'est sûr e nder ɓernde ma so tawi e ɗito candidat ji joyi goɗɗi woodi mo Allah hokki e gardigo beele an aɗa felliti darodade e muɗum gam ligganade e wuuro ngo jaada e muɗum taw ala e ferɓitade koyɗe est ce que an aɗa felliti an? Merci Oumar Babdoro a jarama no fewi yo Allah dandame ɗum ɗon min firtade koyɗe neɗɗo woni politiquement woni en dehors de la politique yo Allah dandame ɗum ɗon min umini tan ko développement Hammadi Hunare kala mo Allah hokki mami yaade e muɗum mi wallodiri e muɗum mi waɗa hakkille dollam hay komi wawa mami ƴeewa wadde beele wuuro ngo ina waɗa développé nde wonno min ko ɗum uminimi kadi sa yii mi wonde monsieur le maire Amadou Samba Kane mi salminima calminago teddugo calminaɗo jinnaɗo calminaɗo l'homme de développement l'homme de confiance du président de la république l'homme incomparable l'homme incontestable l'homme exemplaire mi salmini monsieur le maire ko neɗɗo développement neɗɗo jamaro neɗɗo golluɗo Hunare baɗɗo ko wawno wadde heddorano no kewi widni noon il faut avoir un bon équipe sa jogui équipe moƴƴo takkimama tan kala ko golluɗa yaltat golle ma jarat yesso goto moƴƴo ko Allah donc nous on est prêt on est engagé on est déterminé de faire une grande équipe une très bonne équipe au l'entourage de monsieur le maire ha Hunare wawa développer so haaji to Allah inchallahu rabbi yimɓe hewɓe jeeyaɓe commune o ɓurno wonde document walla ni ɗum kam ene yaajini e commune aji ɗi foof wiide sa yi commune aji mbaɗaɗi ɗi liggaka no fotini liggorede ko ɓeɓe ganduɗa kañumen mbaɗa maire uji mbaɗama maire uji tan jeehi keɓoyi Dakaru jooɗi goppi hen yimɓe ɓe ganduɗa kañumen mbaɗat tan ko welɗumen ɗum haɗi commune aji ɗi foof ɓamtade ndekete soko tawi ko noon hay commune Hammadi Hunare ɗum woni ko yimɓe mana kalata wonde maire Amadou Samba Kane guila jooɗi ko Dakar tan woni woppi wuuro ngo beele hande e ɗiɗo candidat ji mbaɗaɗi beele wona Amar Baba Diaby woni candidat potentiel Hammadi Hunare saabu candidat ji joyi goɗɗi ɗi foof ala hen koɗɗo Hunare kanji pop ɗi koɗi ko hakkude Dakar France Allemagne Maroc e ko nandi hen non ɗon aussi ine heewi fannuji alay sago kadi yimɓe pamodir ɗon ine moƴƴi kadi jaaha ƴogoya gara juppa sa jooɗima tan Hammadi Hunare a wawa développé commune ma il faut ɗo jalta jaaha ƴeewa des relations extérieures to wawata dañede ɗo daña gaddana wuuro maɗa ɗum ɗon wondemo ɗon c'est wayrudemo ɗon ko ɗum woni caɗele ɗe kono haalisde mo ɗon ɗum ala probléme kono mbimi nani so tawi aɗa jogui un bon équipe qui sont là matin midi soir ina daari ina gollana wuuro ngo ɓamtor ko équipe o noon manquirɗen on équipe aussi on est en train de réformer ça so Allah jaaɓi inchallah élection so ɓenni Allah hokken ko jiɗɗen ko on va beaucoup travailler on va mieux travailler pour le développement de la commune de Hammadi Hunare kono wonde tan Hunare wiide yaltata kadi ma muusi e gonogo ɗo no saabu enen eɗen gandi eɗen ngala certaines ressources saabu seeɗa wiide hande ressource mo joyi ɗen ko phosphate o Hunare monsieur le maire allemo monsieur le maire nde wonno ko moƴƴo ko jurmotoɗo yimɓe joɓata juuri yimɓe joɓata impôt kono ɗum fof so Allah jaaɓi inchallah rabbi ma ɗum change par ce que hankkadi goƴen koye mondialisation eɗen jiɗi newde wuuro ngo tongo yettaki wona gueɗe noon alay sago hankkadi wawa waɗede hen so Allah jaaɓi inchallahu rabbi kala saaha ene feeña e haalama équipe moƴƴo donc a jiɗɗo wiide Hunare ne jogui maire moƴƴo ko ngala équipe moƴƴo équipe woni manki hayso moƴƴo équipe woni manki pourquoi pas aɗani équipe toujours fof wawata moƴƴidde wawata moƴƴidde wawata ay joni jimmi wiidema kadi monsieur Oumar Pama so maire moƴƴi à 100% so ala équipe moƴƴo o yahata maire aussi so tawi moƴƴani so tawi mo jogui équipe moƴƴo bawa darnade mo nangue kadi maire o yahat ɗum noon enen jogui maire moƴƴo ko équipe o noon ina manqui seeɗa ko ɗum woni probléme o ɗum on so tawi kadi hunde andi erreur muɗum ti peut rectifier
may mbaɗum rectifier so Allah jaɓi inchallah rabbi caggal ne élection ɓenni nde Allah hokkino sago meɗen yidde meɗen ha wuuro men ngo wawa ɓamtade kadi enen fof kadi mballodiren goto moƴƴo ko Allah monsieur le maire kanko tan o wawa ɓamtude wuuro ngo an tan a wawa goɗɗo tan wawa ko yimɓe fof dokkodirta juuɗe mballodira ƴeewa intérêt wuuro ngo goppa intérêt personnel goppa mbin yomi laamu ko Allah hokkata min hande je pouvais être candidat wala won candidat yallimi ɓenne yallimi ha so ɓennude mais je pouvais le faire mais en tant que mi monsieur le maire ina dari wonko waɗi wonko heddi mi wallodiri makko ko yiɗi wadde ko hunare ko haw waɗ ɗum so Allah jaaɓi inchallahu rabbi goɗɗo kadi kala mo Allah wawi addude kadi mamin ballodiri min gollodira ha wuuro ngo yaara yeeso so Allah jaaɓi inchallahu rabbi non yimɓe heɓe mbi noon ko a hul wadde candidat par ce que kulɗa ko guila ma perdude donc il faut ma molɗa caggal makko tan mbeɗa heɓa gueɗal quoi min mi jibina on ñalawma wona wasnade Allah mi jibina on ñalawma jamais dans la vie kadi monsieur le maire minen gondi guila dawa dawi sinno neɗɗo ma wondano mi wiye on jantodiri neɗɗo mo gonduɗa guila hay hunde kewani ha hande on minen gondi ɗum noon min wona gondiɗo hande ceerawu janggo min wona on neɗɗo min somi jaggi tan mi jaggi kadi mboɗo jagga ha yesso Allah monsieur le maire kadi mboɗo jagguiɗimo ha yesso Allah ha obo politique mboɗo yaade makko so Allah jaaɓi inchallahu rabbi kala ko pomi wadde banggam kadi min waɗa so Allah jaaɓi inchallahu rabbi par ce que wuuro ngo waɗi ɓe ñor ko wuuro ngo waɗma ñor bon kono ene woodi gonka ko ganduɗa ka gonka eɗen goni ɗum Hadiya holko woni politique saabu enen kala ma yaadani e politique tan nanggata ɗum ko gaño jiirta ɗum ko yitere wonde ene adda caɗele hakkude e hoddiɓe adda caɗele hay hakkude yimɓe ɓe ganduɗa kañumen jiidi ene goni e nder galle kañumen jiidi yumma o goto baba o goto beele enen eɗen paami politique tigui rigui ko wiyete ko politique eyyi Alaji Oumar eɗen manqui famde politique c'est le débat des idées et des visions min vision kam ko ni yaari mes idées ko ni yaari ko idée ji min no goɗɗi jaadani ko ɗum woni politique kono Oumar personnellement a fotani dañude Oumar probléme ko idée ji mon no goɗɗi jaadani mon fof e miijo muɗum mon fof e yende muɗum mais enen hannde wona noon mbaɗen enen hannde neɗɗo so yiiɗi laamade haale Oumar ko woodani haale Oumar haalullaji bonɗi haale Oumar haalullaji ɗi belani nande ɗi julɗo fotani haalde aɗa ɗum so ɓooyi ina adda gañam tumago neɗɗo noon fotani haaldude e neɗɗo pour yidde laamade kaala ko ala e makko ɗum yooɗani ɗum woni probléme en hannde surtout au niveau de Hammadou Hunare ñande fof yimɓe nena kaala ni ete biireɗo jabata ko par ce que on ala temps jabade on ɗo il est temps à l'action o woni ko liggade ko neɗɗo kewɗo jaam mo yiɗa probléme hay so neɗɗo wimo hunde o yaafima ɗum kala ko yimɓe mbawi wiide ko jaafiɗo kanko c'est pas quelqu'un qui est ranking kanko han wawi politique kadi monsieur le maire ina waɗani yimɓe ɓe aɗa wonde makko a wondani makko kala gaddanamo haaju han waɗano fodde makko wonani yimɓe noon ina dokkiri kalisaji pour yo gotane kanko wona on neɗɗo donc c'est un homme de développement c'est un homme de paix mi sikkani mi fellit mi fellit Oumar par ce que minen mako gondi sur le terrain mboɗo andi on aroɓe gondani amen so ari o wonde fodde to wonde min gonda ɗum minen ummi tan ko hunare a wonda e amen hande eɗen mbawi hase wondude janggo gondu hen c'est la vie qui est comme ça donc minen ko noon min mbayi min gonɗa yimɓe fof ndendi poteya men kala noon jiɗɗo hunare yo wat développé hamin dokki ɗum junggo yo ar tawta min so tawi wona hoore mum ƴeewani mais onon kam on mbawa tawtoyde quoi minen tomin goni hannde ɗo min tawata tan par ce que minen Allah hokki hamin jetti kadi Allah hamin mbi alhamdulillah rabbil alamin Allah so tawi noon Allah hokkano min président suuɓa he min kala mo suuɓi kadi hamin ndewe muɗum minen noon hannde ko minen Allah suuɓi minen président suuɓi ɗum no hamin nde caggal Allah e nenale muɗum hamin caggal président de la république voilà mboɗo anndi émission men ari haɗo haɗanno ene wayno derniére men question a jaabima hen guila en cuwa yettade hen wonde bandiraɓe hewɓe wiide manan hewɓe wiiɓe ka moltiɗo aɗa fonno wawde darade gonɗina hoorema kono noon moltiɗa koye babiraɓe nayeɓe pour mana so keddi dokkuma quoi c'est vrai ko ɗum ɓe kaali ko ɗum ɓe kaali eywa a jaabima ngal namdal presque guila en cuwa yettade toon guddirten hande en tant que jeune ka suka kadi hande ko génération ma won hen wonɓe manan candidat ji génération ma hewɓe nan toon on jiida yiyande on jiida fannu to banggue manan politique moni kala ene yirata ene miijori holno fakkude mon foti wade ha janggo so tawi manan politique o ɓenni haɗata hay keɗele gote manan godata hen personnellement Oumar min molta e caggal babiraɗo ni par ce que woni ɓurɓe mo wonde babiraɓe mbiɗa gondumi koye neɗɗo de développement neɗɗo gollowo
jiɗɗo kadi ɓeydude liggey e nder wuro he ma e nder Sénégal neɗɗo kadi mo gondumi gila hanki ko wona hande neɗɗo joom vision neɗɗo joom pellital ko on gondumi ko wawi ko e doole makko minne mi addi seeɗa mo mbawmi o so min ndenndi ɓuri wadde important mi ƴeewani inde mi ƴeewani laamu noon ko Allah hokkata aɗa yiɗa tawa fesaka e maɗa an aña tawa ene fesa e maɗa min mon objectif ko yaadude makko walludemo no hunade waɗiri développé ko heddi o noon kala no Allah waɗiri kadi moɗo jaɓi golle Allah ko heddi ko tous les candidats kamɓe moɗo joni mabɓe des bonnes relations hay goto men mi alda problème aucun problème mon fof noon ko sa vision et sa façon de voir les choses mais le seul candidat qui m'a convaincu à rapport son programme comme monsieur le maire donc ɗum tagui encore j'ai réengagé encore auprès de lui pour travailler avec lui pour l'intérêt de la commune so Allah jaaɓi inchallahu rabbi min dañi welema mawɗo nde dokkuɗa min temps haaldudema kalda e bandiraɓe kono haade yimɓe heeɓi kadi mbiya élection municipal Sénégal e mbaɗi kuptidinde wona ko weɓata soko tawi yimɓeɓe ndenaki ene wawi jibinde fitinaji guila ene fuɗɗori ni analyse maɗa analyse am hen yimɓe yo gartude haqqillaji mumen hunde ene wawi miijede ene wawi sikkede ha sa wonde souvent il y a des surprises dans la vie ko mbawi wi tan bandiraɓe Sénégal naɓe e mbaɗi kuftidinde surtout ɓesgu meɗen ɓesgu Hammadou Hunare ganden enen jiiɗi yumma enen jiiɗi baaba enen fof umminen ko développement de Hammadou Hunare nden to ɗen wiide nde ha ɓurtinen mboɗen mbiɗe biyoje kewɗi ne gooti ɗe kaldata ko politiquement kono wona hunde wonde kamɓe hoyɓe haaloɓeɓe haɓe gandi ɗum woni wona woodani ɗum no batten haqqille e konngude jaltoji e ɗemɗe meɗen ina jaaha par ce que konngol so tawi ko ndiyam so rufita ɓoftata kadi sa haali anda hongol haaɗoyta batten haqqillaji no feewi ndenen hurum meɗen jokkodiren enɗemeje meɗen kuccinen développement Hammadou Hunare ɗum ɓuuri wadde important hay goto hoto waɗa goɗɗo offensé d'une façon anormale haalde neɗɗo no jikku mum ma ko waɗani ɗum c'est possible won haalde ko ganduɗa wodani neɗɗo o ɗum kadi vraiment wona hunde yonde enen jiiɗi yumma enen jiiɗi baaba ballodiren pijjen jalen ko politique kala mo Allah hokki yo jogoro jaam taw hare ala hen firina ala hen kasen politique eɗen mbawi jiiɗi yumma e baaba taw en gondani parti eɗen mbawi wonde fuuni taw en gondani même parti kono teddugal ngal e yidde nde yo won ɗon yimɓe ganda ɗum ɗo tan ko politique koko ari ina ɓenna pour l'instant kanko Allah totti no Allah hokkimo janggode Allah ne wawi hokkude neɗɗo goɗɗo ɗum noon hoto mboɗodiren hen kadi la plupart hande ken parti goto gonnoɗen oɗo noon on ceredima on jeehi kono ittata ken hunarnaɓe enen foof jiiɗen tan ko hunare yo ɓamto ɗum noon ballodiren kala mo Allah hokki heddiɓe yo tawtu ɗumen ƴewno wuuro ngo ɓamtori ɗum ɓuuri wadde important Allah jarama on jarama mi salmini on kadi mi ñaguima on yafuya haala ka so kadi won jiiɗen hoore muɗum ko neɗɗo woni mo timmani emi ñaguima on yafuya no fewi jiɗɗen tan ko wuuro ngo no ɓamtori e monsieur le maire mi salminima an e yaadima foof et l'ensemble de l'équipe e darde maɗa e tinnare maɗa e yiddemo hunare yo ɓamto anni moƴƴo mo joganɗa wuuro ngo yo Allah yettin kala ɓiɗɗo hunarnajo kadi joguiɗo anni e moƴƴo e développement Hammadou Hunare yo Allah yettin enen ko ɗum tan woni importance o monsieur Oumar Doro Koumi an e équipe ma Allah jarama on jarama on ñagama yafuya yo Allah wallu en walla kala julɓe la victoire est acquis pour monsieur le maire inchallahu rabbi le 23 rendez-vous le 23 inchallah on jarama